bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gueno en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en kofnima en ñaguima dowde dangal yeɓiyankoɓe men kamɓe kala teɓe goniri ɓe goniri enen mbiyo jaame kisal wone moon wone kala ɓiɓɓe julɓe mbiya allahumma amin amin yako wale ñam rasul sallallahu alaihi wasallam en gari e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala filande on yewtere nde ganduɗa hoorema ko yewtere nde kewɗen filde ɗoyt e kala alkamis yewtere nde noon hande doofi ko gande jarali noon sani ɗum ene ƴoogi ko heewi donc haɗani tan e ko ganduɗa hoorema question ngaji taw ko question du jour mais en namɗo ko fati ala haali professionnalisme golle ɗe ganduɗa ma ene golle e fannuji ɗi kala ɗum noon saabi hande oɗo dañƴen koɗo mo ganduɗa hoorema tabarakallah machallah enen mbawi wiide ni ko koɗo e nder émission kono wona koɗo e nder galle o saabu ko e nder galle o tigui rigui o jeeya on ɗon gorko noon o wiyete ko ceerno Oumar Mbaye ko adi foof en dokkat konko ceerno Oumar Mbaye o salmindira bandiraɓe ceerno Oumar assalamu aleykum. Aleykum salam ceerno Aboubacar Sarr mi salminima a jarama mi weltima e jonde men nde mi salmini bandiraɓe mi salmini heɗotoɓe Pindi TV ko weltare mawde kimmi hande oɗo subaka alkamisa mo gonɗen garami fof kadi galle men argande woni ko weltare mawde weltare nde ko fawi ko ganni waɗɗo ko yiɗanede e teddinirede eyyi no mbiyani gallo o ko wona komi haswoni koɗo émission wona koɗo e gallo wona koɗo kala yimɓe galle ɓe e wono Abou Diop ko musidɗo ko sehil mo ganduɗum ko ɓooyi eyyi woni fof noon ko ma Allah fode nde yonta nde waɗa joni Allah fodi mataw yomi jooɗoɗo e jonde hande nde ko ɗum hande addimɗo e galle o ko noon ɗum noon ceerno Oumar a jarama kadi a weltanama no fewi Oumar ko yettonde nde ko Mbaye donc ko adi foof amin jinno andude hande o so neɗɗo yiiɗi andude hol gonɗo Oumar Mbaye holɗum won Mbaye rewi ha saabi hande omo jooɗo ɗo ndeɗo jooɗorde hande. eyyi Abbas Oumar Mbaye ko ummi ko Hayre Law eyyi ko Oumar Mbaye eyyi ko Mbaye ko Mbaye Gawlo Hayre Law ene jogui wiye woni jogui Mbaye andi kañum Mbaye e Mbaye fof ko haalde hen kono inne bindol ngol wawde gotol quoi eyyi to ndomi ɗo ha ande eɗen jooɗi jonde en mbaɗen yewtere ko jangde nde mbami mataw guila mbaɗa primaire haalde waɗi ha goɗɗumi ha mbatumi liggade ha joɗi ɗo henne gadirimi d' abord ko formation ko école primaire to Hayre Law ɗo gummimi Hayre paami ɗo e ɗo e Dakar janggomi lycée Maurice de la Fosse gummimi ɗon nde gummimi de la Fosse nde mbattumi formation ka ɗo e Dakar mbami comptabilité mbami ko école goto wiye Grand Jean woni ko canal 4 to Fass ɗo de noon ko BEP comptabilité gummimi ɗon paami Nouadhibou to gadimi liggade foof e adunam to wiyete Sinim eyyi min noon duuɓi jeegom komi comptable e nder société Sinim o nde Allah waɗi histoire mbaɗi hakkude Sénégal e Mauritanie en 79 voilà 89 min gatte leydi ndi gattumi e Sénégal on saaha jogi hanko diplôme BEP Sénégal mais no gummi Nouadhibou nde Sinim tottimi formation goɗɗo ko BTS en entreprise e nder société o quoi eyyi nde gartumi ɗo ɗon jettimi duttotimi e kaɓirɗe ɗam pewntimi deuxiéme ha fewi natmi e leydi ndi woni ko leydam puɗɗorimi golle eyyi mbawɗo hankadi tan no Bamal wiyata ni ala dambo yo ñalloɗa cillel dambo yo ñalloɗa waaloɗa eyyi ha kadi puɗɗitimi kadi jangde mbattumi kadi diplôme goɗɗo to wiyete ENEA école nationale d' économie appliquée eyyi toon kimi ɗon ko BTS en gestion de projet eyyi nde kimi ɗo projet jami bureau de bourse e balal Allah e balal selam miñam goto wi Abdoul Baro e gandira mumen nder société nder bureau de bourse collègue makko goto waɗimi e bourse goɗɗo mbattumi kadi formation goɗɗo mbami licence en microfinance eyyi ɗo nanka noon bon déposé dossier am ministère pour ƴewde golle ministére o wimi heeɓi dossier am heeɓi CV am nde
wimi ala ɗon joni gollam ɗon e ministére kono wawi nawdimi école goto mi jangguino toon mbimi no mala mi ala mbaɗi joni jangguinowo saabu mi ala jangguinde bon winoɗo ɓe jiiɗi ko ballami e école ko école centre formation professionnelle takkoɗa directeur ballami affaire gestion eyyi école wiyete ko IMCA CFPJ IMCA eyyi toon gadimi toon janggimi toon mi jangi duuɓi sappo e ɗiɗi gestion ɗon ɗe CFPJ ka on a dañi ɗum kon toon duuɓi sappo e ɗiɗi eyyi ɗum waɗa duuɓi sappo e ɗiɗi ɗo ni presque goppirmi goɗɗon kemi duuɓi han kadi aridde liggade ko mbiyata retraite ko eyyi joni e on dumon noon kadi min namdirin kadi formation goɗɗo ministére rokkimi bourse mbattumi master université UVS eyyi UVS mo Dakar onon duuɓi ɗiɗi kemi master en finance comptabilité keɓtumi master goɗɗo aménagement et territoire développement local eyyi ɗon kadi ɗon kadi guddumi kadi probléme jangde han kadi toppirimi golle ɗe te noon kadi ha paami duuɓi ɗi ne gara kadi mi fuɗɗimi heɓde seeɗa ko heewi famde kam mi jogui Bakary Sall seeɗa kam ngal kollumi yimɓe mbimi joni ene haasi mi yii joni ɓernam mbi joni haasi joni somi yii so wuppi joni oɗo golle somi joni retraite e oɗo janggine joni ɓayde komi professionnel yomi ƴeewa golle baɗe mbalami pour heɓɓitami jango jaam no gurdumi caggal Allah mbimi waɗa cabinet consultance waɗa cabinet consultance eyyi mami cabinet consultance cabinet wiyete ko Mbaye consulting universel Mbaye consulting universel eyyi cabinet o nde mami ɗum nde on saaha ɓe janggini kono ono jangde on saaha tawii hay jangde taw janggugol tangal fuɗɗima kadi ustade seeɗa e heure uji mbeɗa dogane cabinet o mbiɗa dañi hen sayde des formations ngaji mbaɗanmi ko fate microfinance e ko fate gestion administrative et financière ko wayno GIE jeni ko wayno pellini eyyi somi faami Mbaye consulting universel ko ɗum c'est à dire que gueɗe kewɗe ndendi toon ɗe ganduɗa hoore ma ɗe aɗa jogui hen humpito aɗa humpita ɗum yimɓe eyyi andi so joni Mbaye consulting komi joni komi consultant joni foti joni wona gueɗe joni mi totte gueɗe ɗe mi waɗaɗe mi feccita mi haalade ko nafoore consultant woni mbiɗa waɗa assistance wona yimɓe mi hokke joni projet formation professionnelle formation à microfinance heɓe joni yimɓe ha heewa walla sukaɓe mawɓe wonnaɓe formation à microfinance ɗon ko consultation jarumi ɗon mi haala ko a jogui modulaji kewɗi ɗi microfinance namdiri pour wallude yimɓe ha daña jogade kaɓe humpito moƴƴo ko way joni budgétisation budget andi so waɗa joni wona gueɗe walla sabi joni kalis sabi joni a sabi kalis ma joni ka joom golle andi jogui miccoɗa ƴeewa kalis o holno mbaɗirtamo hono cankirta kalis o ɗon noon ene haasi mbaɗa ko wiyete budget ko ni budget ɗon tugoɗɗa ɗum mbawa wadde golle ɗe a faami budget o noon omo jogui partie ɗiɗi oɗo partie woni partie haalis o oɗo partie woni partie ko haalis o hutorto ko eyyi ɗum ɗo hutorto haalis o ɗum ɗo tagui haalis o arde woni ko actif passif o fof wooda oɗo wona ɗo oɗo côté o wona côté joni mbaɗa évaluer ƴeewa ko budget ma o est ce que ko cohla hebde ko ha kumta haaji ma o haalis o e ɗum walde defi walla defaki ɗum on budget mbaɗa ɗum ɗon on waɗirta ha mbawa ɗum darnude ha feewa ɗum on min module so ɓenni a joga module goɗɗo taw ko affaire crédit ñamade holno ñamnorte holno ƴettirata ñamade e hol façon ñamnorɗa e hol mbaɗirta ha ñamade nde wawa wadde wawa gartam ma eyyi ɗum kadi ko hen jeeya ko ɗum fannu gandal sa waɗi on module a wadde module de crédit comment dirais-je ko assise ko noyi kadi module goɗɗo ɗum woni wiye affaire conflit manam so yimɓe luural luural ngal kadi wawi ko jeeyede hen kadi eko mbatta ko saabu joni société joni entreprise ma joga eyyi eɗen kadi fof awde assisté jomumen ganda holno ɗum fof ko an mbaɗa en consultant eyyi en consultant joni en consultant sa ari hen aɗa wawi andude holno ɗum safro eyyi an jogui joni onen peeje kaalal hon rewate ha yimɓe luural ngal ɗiwa eyyi holno mbaɗata abordé oɗo holno mbaɗata abordé oɗo parti kono kadi keɓita sujet o c'est à dire ko addi haalaka ko holno mbaɗirata maîtrisé ha ganda holno mbaɗirta ha nattata haalaka ni
ok eyyi joni so tawi joni ɓiɗo kaɓe joni saari atan mbiyata an toñi arta tan urñoɗa tan urña tan mi ƴeewa an toñi eyyi aɗa no darro keɗɗa koɓe kalata kettoɗa noon ha sa heeɗi ɗum kala wonde ko wiyande wiinigo ni a leƴƴat seeɗa ha ganda hol gonga hettiri eyyi andi haala walla haare go foƴƴo kono dandir hoore muɗum eyyi ɗon noon anda joni il faut ngo joɗan kadi haqqille teyde mattirde mawɗo teyde poɗɗo dokkudema vraiment ko neɗɗagal ha mbawa ñawde ko kaari tooñi e dow keɓɗa ko mbaɗa analysé ko taw ko mbiyata tooñi ko tawa iwata taw kam manam neɗɗo so tooñi an laaɓa an sa yettima a fulani wiide tan kaari an tooñi eyyi poɗɗa ko darade kettoɗa d' abord voilà ha ganda holno yaari kadi joɗɗa kadi jewdida mabɓe ha mbawa dañandeɓe solution gone mabɓe foof waw joni mbawi surtout taw remade conflit quoi il faut aussi wode nokkuji hen eyyi ɗum ɗo foof e jaa e jangde eyyi ɗum ɗon microfinance o joni comptabilité aussi ɗonne ko comptabilité manam jogui gurdam affaire entreprise ɗum jogui gurdam muɗum saabu kañum haalata holno gestion holno entreprise o marsirta eyyi comptabilité ɓuuri yajde e gueɗe pour jomum anda holno société muɗum holno marsirta guila e teggol facture aji hay wadde enregistré facture aji hay wadde classé facture aji hay chef uji e banque uji manam neɗɗo wasa wonde orñade fof anda taw e jogui lawol no hen gueɗe fof en andi o foti fawede voilà manam sa fawi ɗum ɗo ko ni foti yarude ɗo ko ni foti yarude sa ari an janggue jaam saɗa ƴeewa taren kadi tawi keɓɗa ko facture tan aɗen ɗum ɗo ko ɗo woni so tawi keɓɗa ko goɗɗum aɗen ɗo woni ainsi de suite saabu comptabilité joni société joni ko adi foof document ji fof goda il faut jogo document comptable ko document comptable ko hen document wiyete ko journal on journal joni firti ko cahier pamirta mbaɗa hande alkamisa jeeɗiɗi lewru mois de mai mbaɗa hen partie goto départ o so waɗi date uji ɗi mbaɗa ko activité ko mbaɗɗa hande ko mi soodi ngaari mi soodi gooƴi mi soodi ɗum naka jeeya mbaɗa hen montant o mbaɗa hon réclame walla réglage en partie ɗum mbaɗa enregistré au jour le jour mbaɗa enregistré soit manam kala activité mbaɗɗa e ñalawma walla heure o binda mbaɗa enregistré eyyi ɗum so wari joni ha lewru maayi a tongu ɗum ma andu nduɗo lewru o mois de mai o ɗo ko ɗum ɗo woni ko golluɗa hen eyyi tonga ɗum noon ko wiyete compte walla grand livre grand livre o ko hen juppitoɗa ko mbaɗɗa e nder lewru ndu ko compte ɗi noon a jogat compte Abbas personnel jogo compte Oumar jogo compte Samba taw ken client uji e on han ko wiyeten client ene fof natate compte he kono ɓuuri wonde ko yooɗi ko mbaɗen goto fof inde muɗum eko ƴetti eko rewere ha gasa ɗum tongue sa tongue ɗum ni juppiɗa koye balance balance ni woni ko ɓetata ko waɗa ko eyyi toon yaltinta ko tawi jogui gartam walla waɗa gartam très bien wono kadi men kakkille ngal caggal ndo compitiɗa ɗiɗo ko kalɗa ko ɗo foof joni après won ko puɗɗa wadde hen walla ala oui mi waɗi mi dañi des formation ngaji kewɗi seeɗa gestion administrative et microfinance dokkim ɗum ko 3FTP bon 3FPT e 3FPT famille économie agrément ko hen golannomi on ko aɗa arsikiɗi men ni so Allah machallah mi yettat no fewi eyyi ɗum no heeɓi ɗon kadi e batte comptabilité o mi wondino e siram goto miñam wiye Abou Welo expert comptable on ene ɗoyinumi e on banggue kadi dokkimi hay marché ji mi jaa ko eno Bambi en waɗa toon citation ngaji université ji ɗi waɗi ɗum fof comptabilité o joni min somi faami han fewi woni comme par exemple caggal ndu dañƴa on ɗon humpir foof déjà an kam wonko puɗɗa formude hande o aɗa jogui école aji walla aɗa jogui école walla aɗane feere yewtude école mo ganduɗa ma aɗa heɓla hen yimɓe taw ene mbawa wadde gaɗe baɗe way hay ko jangui ɗum ko ni matiére mbaɗanima compte gestion andi centre to mbimi IMCA to jogui ko côté électricité et côté génie civil kono eɓe jangguine comptabilité heeɓe joni yaltuɓe joni watta liggade sa hoyni kawɗe wuuro he joni ko machallah gros bone hen an heɓde ɗum mi heɓde ɗum après gestion joko joom yumbulaji en kadi mbaɗa ɗon kadi aɗa dokkimo sa kadi chance affaire génie civil o soɓe jalti joni so mbaɗi joni examen ɓe kaljiti waɗi ɗon installé saaha goto waɗi ɗon service gono wiye insertion sa adi jalti fof hono liggorto on sac mo jino change kewɗo noon jangganmi école lycée nde mi woni e seeɗaɓe ko joni Massamba Diop kanko joni woni président des architectes du Sénégal on sac kanko woni ɗo mo jogui cabinet makko
kala eɗo waɗi jaltuji gayne min hamnoma yomi jogui eɗo jaltuji hannde wayde men joyo adde men taro ƴettaɓe o ligginaɓe ya ɓoyi min ko ɗe formation ngaji goɗɗi ko affaire Sénégal o Belge dimanche Espagne min mbaɗi kadi formé kadi en germe onne ko wiyata firti ko holno gérita affaire ma holno ɗe gérita gueɗe muɗum germe holno neɗɗo toppititto gueɗe mum ha feewa woni gérer mieux votre entreprise eyyi onne kadi kadi ɗum kadi min mbaɗi projet ji kam sukaɓe mbaɗi projet ji bâtiment ji ɓe déposi dokka financement joni kam heeɓe nan ɗo to VDN ɗo kadi jogui oɗon ɗeɗon golle bon ɗum no jongi ko cabinet o joni noon caggal ɓe kebbimi hen kadi ha duuɓi engrais ɓe faami komi ino kadi cabinet kala fuɗɗimi kadi jogade kadi caɗele seeɗe engrais duminaji ɗi taw andi affaire ko ma marché ara daña gueɗe ɗum fuɗɗi tardude seeɗa miccimi joni somi wadde école de formation professionnelle ok eyyi miccimi hen mbendu mbimi waɗa institut de qualification et d' insertion mana institut goto tawane rokka sukaɓe qualification jogo métier quoi jogo métier eyyi so haljiri waɗe inséré waɗe ƴewne golle manam miijiɗa uddide duɗal ngal gandanɗa hoore ma aɗa récupére sukaɓe joguiɓe diplôme aji men mbaɗa ɗumen keɓla ɗumen sa heɓli ɗumen kadi balla ɗumen kadi e peeje hono so jaltimɓe ɗon golle ordinateur voilà kamɓe sukaɓe joni ɓe mbawi jogade diplôme ɓe gardora ɓe mbawasa jogade diplôme ɓe sabu ɗon wawi arde école o taw ala diplôme catégorie foni toon ok kadi ɓaade kadi awa wiide kam awa wiide indema aɗa wawi ɗuminde e mbawde encadré kam ha daña kam maccal abna kam golle kam e nder ɗum ɗo ɗum manam hande somi faami école mo joguiɗa o aɗa wawi heblude haymo ala métier haymo ala hay niveau goto aɗa wawi heblude joguiɓe niveau oui awa jogade niveau moƴƴo ngala mbaɗa koye manam comprendre so neɗɗo suko joguiɗo BFM eyyi oui on sari joni andi école o jogui ko matière jogui ko filière uji jogui ko comptabilité jogui ko électricité jogui ko transit ta ɗiɗo fof jogui niveau ji mum joom nasirta ene joom yaltirta sa ari joni ayi ɗo joni comptabilité joni ayi de min de mi jogui maɗi heeɓi BFM mbiɗa comptabilité ɗon joni minen ko BEP mbantuma BEP comptable ɗo mbatta ko duuɓi ɗiɗi mbaɗa compte mbaɗa BEP o examen d' état eyyi sa ari ala hay diplôme goto mbatta ko duuɓi tati tawi waɗa comptabilité ɗum jaltita ko CAP mais joni comme par exemple diplôme aji ɗin ɗon est ce que c'est des diplômes qui sont document est ce que c'est des diplômes qui seront reconnus par l'état son diplôme d' état examen national eyyi ɗum ko normal e jogui des cours du soir ɗi mbatta préparé bon ɗon aussi kadi en jogui ministére joni waɗi joni walliri yimɓe joni andi kamɓe andi ministére formation professionnelle rokkat sukaɓe chance ko hono golliri ko dokkude suko valeur capital humain ani sa ari joni wawa joni lebbi jeegom walla lebbi jeenayyi keɓa certificat professionnel spécialisé CPS gara han mbiya miijima tan ko électricité no ñaggata jangguiɗa lebbi jeegom keɓa au niveau toɗɗa certification ɗon joni sa yalti joni Allah waɗa ma wadde sutur ne anda stage puɗɗa wadde pratique hankkadi noon neɗɗo kadi aussi kadi ko heewi kadi kañum wallita hoore muɗum sewi kadi base an kadi an kadi yo hollata fayide hoorema yo hanko toon mbaɗa progressé ok mais c'est à dire que quand même mon dokkuɗum jomumen pistuji oui dokkuɗum pistuji poɗɗa rewde poɗɗa yaade min mbaɗende an hedde noon kadi an jogoto fayide hoorema so tawi minen joni so yonti joni e mbawandema joni minen joni jogui joni anniyaji walla anniya men joni ko totti avant tout ko ƴewde stage minen mi ƴewde partenaire société ji ɗi mi ƴeewa partenaire déjà hamin kaɓi ɗum déjà so tawi mi mbaɗi joni promotion yalti joni on promotion les meilleurs min ƴeewa partenaire ji mi dokka ɗum hen yo yimɓe ɗiɗo ɓe neɗɗo ɓe ɗum ɗo kono ça dépend aussi des filières ok mais joni comme par exemple caggal ɗum ɗon foof ka joguiɗo école ma présentement ni présentement mi uddi école o hirani ɓenɗo nde e caggal Allah e ballal silmi miñam goto wi Abdoulaziz Sy kañum wallimi on sanga capital wiyami démarre école o ok eyyi wiyete ko institut de qualification et d' insertion institut de qualification et d' insertion kanko konguddima on sanga kunun toon kolmi kunun kunun Sangal Kam ok d'accord bon
sabu nde mimi on sanga miijo nde min mbaɗi demande au niveau du ministère to konko aɓeɗi uddide école formation o eyi min dépose dossier fof ɓe keeɓi dossier ɗi ɓe mbaɗi min convoqué min ngari min dokki min autorisation provisoire eyi ko sadi ɓe andi ɗum fiɗo jonngo jomum ɓe ƴeewa tawi min komin mbaɗi ko ene jogui woni mana ene hawre ko leydi ndi namdi ko walla tout à fait min keeɓi 1 an banque no min démarri bon caggal noon ɗum fof ko Allah hoddira min tomi goni to ɗi mata yoorde seeɗa batte janggoɓe eyi ɗum ɗon ɗewi haqqi seeɗa eyi haqqi janggoɓe kam e wawi ni wodani eyi kono noon kam min mbaɗi kam koye mbawi kam min on saaga min lewiri tomin mbaɗi sukaɓeɓe min ƴeewi tomin jooɗoto min prépari école ha feewi kono apprenant ji ɗi goti garani hirani ndeɗo kam ha joni jaari mois de mai ɗo ala garɗo joni noon ɓaari min min jogui kadi haqqille kadi professionnalisme min ƴeewi des partenaires bon min jeeyi mairie ɗi pour ƴewde hoto min dañi toon janggoɓe hani mairie ɗi toppiti sukaɓe diwanu men eyyi kadi saga nde gamin on saga nde taw kamɓe kollitimi ko budget ɓe gasi e on banggue kono wonen kam yiiɓe fermement inchallah année men o garawɗo en o mbaɗi kam en lowo he ma dokkam quota mais c'est à dire comme par exemple ɗum joni ha tan ko ɗo e Dakar eyyi a sowa yewtini ɗum Fouta mi sowa parce que Fouta aussi comme par exemple sa ƴeewi département mo gonɗa o waɗi ko 22 commune oui mais est ce que a dañi ɗum ɗo possibilité yettade les mairies là chaque commune jettoɗa e muɗum expliqua ɗum oɗo projet par ce que oɗo projet moƴƴo par ce que heɓlude sukaɓe kamɓe aussi ɓe jiiɗi sukaɓe heɓle seeɗa eyyi oɗo projet kam yettini so yettini taw Fouta taw kadi Fouta ni anniyam ne Fouta wadde ɗo mbammi ɗo ko wat toon centre de formation professionnelle gonga ni leydi men ndi ministére men ndi ɓennomi ene gudditi toon centre uji nokku e duuji mun ɗi minen joni hayde jogui tan centre formation professionnelle kono ko ñanguinde ko ɓe ngala ko wayno affaire gestion ni taw ala toon secteur ma keddi fof noon mbayi joni min ɓaari kadi min ɓuuri yaade ko banggue gestion toon kadi so mbawi takkinde hen kadi institut de qualification par rapport e taw ko banggue gestion kadi ɗum ne kadi ene walli cikkumi joni hol eroɗa dendagal ɓesgu fulɓe ɓe ganduɗoma hannde enen ƴeewen par ce que kalta ko ɗo ɓesɗa wayde kono jiɗɗa wiide e wonde an ka garɗa ko fabade par ce que on a des jeunes ɓe ganduɗoma a yiyat cukalel jangga ha deeƴa taw ala hay profession goto donc du coup ko mbatta ko ɗo ene foti wawde wallide jomumen ɓayde sa walli ɗum a formi ɗum a heɓli ɗum ene wawi taw janggo a faami ma waw jogade hoore mum maro ko ɗum pistuɗe wade rewde ha wawi jogade hoore mum holko mbawɗa famde tout à fait c'est à dire matiére o ni ko ɗum ɗon ko jomumen so jangguinama taw janggo nafa koye men andi sende matiére sende jangde professionnel enseignement technique professionnel e enseignement général ko ɗe gueɗe ɗiɗi professionnel o aɗa de BEP Allah uddirma ɓuura joguiɗo master ɓuuru e taw ko assemblée général chance c'est à dire laabi ɗi ene wawi certude eyyi kadi golle kadi par ce que hande heewi sukaɓe jiita jaaɓe ha keeɓi master men mais sa wi ɗum holko mbawɗa gollude wiyatma haydara ɗum woni fof joni noon jomum kam mbawɗa gollude haydara jomum maahe tefe e dow meccal eyyi sabu joni so ƴeewi joni hay sukaɓe men wonɓe e garage uji mécanicien ɗi ɓen joni jogui valeur sabu kala joni kadi jaltu koɗgal mum walla nodɗa yo waɗa en dépanné e waɗa en dépanné donc déjà onon kadi wayno nawde hoore muɗum a faami saka noon kadi goɗɗo kadi suivare kadi pendant duuɓi tati e nokke kadi kaɓiɗe moƴƴi ha mbawa jogade kadi esprit professionnalisme ɗum kadi aussi kadi wallita ɗum seeɗa jangɗiɗe ɗi awa janggude keɓa licence ma taw en général keɓa ɗum ɗo ma way fof kono joni sa wiyama holko mbawɗa gollude tan golle ɗe on saga ne wawi tardude golle yawata taw heeɓi joni ko wayno master o licence ni tan taw ko wayno paɗa ko perde jangguingol comme par exemple hande sa ƴeewi joni jimnaɓe wayno comme par exemple je donne un exemple comme par exemple hande ari ɗo e piindi a tawi ɗo piindinaɓe nen ɗo en cohli wadde heblude gestionnaire ɗum ne aussi holno mbaɗa rapidement mi porno ɗum ɗo hande tumi hande kala ko jiiɗo formé de comptabilité gestion ɗum ala tawi ko jogui entreprise mum hoore mum hay soko genre boutique mum walla centre muɗum commercial succursale uji ko wawi wonde foof taw jomum ene yiiɗi heblede to banggue gestion onon pari pour heblude ɗum tawi ko joguiɗi goɗɗo mum ko liggoto ko mbiɗa ko ni entreprise me gueɗe mbaɗ noon en sohli wallede deeji walla poussede ha e ndu feewa embi wadduma assistance comptable min garat tan ema jogui façon ngaji ɗiɗi a wawi ƴettude jomum
par le hirande andi comptabilité woni mi jogi gedum en comptable o boar wadde be wa dibinde ben pour ko fin d'année taw ngal wonte ko wala affaire bilan en affaire impôt gaban non ok mi jom soto joni do joni mi ala dole yobde comptable par lewru kon lewru fofu ndum badmi hakasi kala pièce mo kala dépasse badmi kala pièce mo jogi me ndul lewru dépasse am wadi me chemise wadi semi janvier dépense mes recettes février à décembre mi jeewa abbas ko comptable winde wala bilan on a bilan tu as toutes les pièces l'entreprise tawi tu es expert comptable état dossier di man bala ligudal ha fewa man bilan makko ndagnam impôt makko wala ko wonde ko andam dotam kaake makko ok de ce fait kanko mo andu ko dum do naati dum do yelti ko dum do dañ on vend bini gare way kadi wala bouger comptable ta comptable tan simple comptable on wala tenir ta comptabilité au jour le jour kono fin d'année fo redu ta renda ta wadi place makko on totton expert on a jogi habitué wadde état financier normal wadde golle fin d'année ha ko on jogi cash jogi droit wadde jogi signature quoi ok ça wadi dum ça dum tan away sel lawol mais hande o comme par exemple est ce que kunun tan dum gonda do ko don tan kadda wala comme par exemple hande sa dañu comme par exemple saluji de sécurité sal taw ko en ngoni e der Dakar fof est ce que dum aussi pour école joni ko sun kunan kadmi bo hikam yari ni wayno ko zéro ni kono ha joni inchallah damel wodi kadi pellal wodi so al newni joni to mi andi kadi mi hebi des partenaires wala dibi kadi jogi mijingo e mbay uddide ko joni mariseni wala ko joni grand yofeni centre yi tiagal ki autorisation saw minde puddi wi mbara dum ne dino dum tengeej kono sa ngono jaam inspection kam ko limi yiro ñoo dum kunun sa kunun ala centre de formation ok kam ne kim dole amatum kunun bon kunun ton mi jono ko bo no kunun kesso bon yimbe raw ciora o su kanton fi kadi ko janga don ko won heben ko ma ngari donc su gamen won janganno ton duti presque dum mi kono sa fo su hoore su gabe wadde dum sum kal be min ka vraiment min san min jiddum ko ci wadde bi fa fejjero ok donc son famille année prochaine kam inchallah rabbi kal jiddu wadde inscrire manam en naate école en way fuddade année prochaine oui kanyum ni joni comme par exemple hande su neddo yinno winditaade hol do rewata kanyum ni à base kanyum ni wonani année prochaine sa kanyum couru formation continue formation continue do yon kade jondo so melti jondo tan fudoto continue quoi kadi ya de cours soir cours nyalam cours kihidi ok formation continue ok joni an jogida ko équipe jangino jangi do joni équipe o so wonde équipe no viré équipe wono yiti yalla golle choix affaire de choix ala ngalmu joni min cubi tan ko macci ngandama taw kewden taw ko min jogi dum min horam ok kadi ala sa fuddo kadi golle bandi kadi moju bala kalfina jom kadi taw dum golle pewde bay macci do kanko macciram donc mi sik sana ko mi anda wala ko wawa wala wax sa wadum hen pour ha jomi jogo vraiment kabide moji e bat jangde di macci min jogi dum tout ce qui est comptabilité gestion ko mi gère dum joni non ça dépend jangano macci du français en anglais en wala arithmétique en fone wata joni so yabi punji nombre gardo sabu min de puddimi de wada école de be gonnomi imgande kam fo bi ko be arabe kadi sonde professionnel ok bat jangde ham ala problème jangde kam ton jangde kam e science jodi so bildim so fuddim inchallah ala chalele jangino faut faire des projets jangini dubi te ko sonde alors bisiki on est presque vers la fin mais hol comme par exemple erango hande eroda surtout bismo men fulbe ngando horma hande hewbe en jogi mais hewbe ganda hono cenkirat e hono bom en jidi gollade to ngala golli e gede baade honda non sukaabe men en jogi sukaabe en jogi demnyankobe alla en risni dumen en jogibe entreprise aji afami en jogi sukaabe men mais hande ayat cuklel wondo ton ha tampto haydar oui erango ko kadi fu kam bon andi sa jeew golle kadi yo taw a jogi dum kabirdi surtout kam ko ni ko adi fof bayde kay wana kam kay wana yeey bilik ngam la formation so wodi
kono kala ko faade ko affaire ko namdi formation kam en namdi kam doɗam gandal muɗum ɗum goo so yi sukaɓe mais hay yeey boutique aussi namdi formation par ça ala heblo sa yeeyini so nek awat awam jiwdi joni ko sa jiwdi joni e hoddi men joni arawɓe umroɓe tagale ɓe arawɗo ɓe ande ɓe garan tawɗo bawmel kaw men tan dokki biti puɗɗo wadde ene pitte en pour tangalen awata kañum woni responsable boutique comme ko non formation commerce no wodi no wodi parce que de matière commerce e nder région ok ko ɗo joni sa jiɓi formation joni professionnel taw ɗum adi a nammo ɗum wodema d' abord dañam golle ɗe hankkadi engrais woni tan ko hoddiru ko aɗa yii kam kadi base joni ɗo noon en jogo ko wiyete kadi oto c'est à dire jangguina c'est à dire ko wiyete oɗo ko liggina hoorema jogoɗa autonomie hoorema joni min komi comptable miguel tibi dañi BTS am on dañi master am ɗon joni ko mbiyonno ko mbanmi ko cabinet consultance c'est-à-dire mbiɗa assista wona yimɓe cohluɓe wona gueɗe cohlu ko wonnede formation ngaji ni cohlu ko wonnede situation ngaji mum ni e gueɗe banne keeɓa noon ɗon kala fuɗɗima kadi nafde hoorema e wallude hoorema so au niveau ala noon poɗɗa ko heɓde ko ummoy koye laamu walla goɗɗum a ƴeewa kadi projet a windi kadi projet kadi ƴeewa financement d'accord eyyi joni e leydi ndi joni en jogui nokkuji kewɗi en mbaɗa financé des projets ɗum aussi kadi ko damal ɗum fonnu quoi ɗum fonnu e damal ok ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe arno yewtidde on e gande jarale ko Maodo Oumar Mbaye inchallah ma en gartu laaɓi limtin pour ɓeydade famminde bandiraɓe surtout oɗo projet patam lamiji mo ganduɗa mamo jogui ɗum ko yidde surtout eɗade ɓesgu fulɓe ɗo mbawɗon won en goni ɗon foof gande oɗo vraiment mo ganduɗa ma ko ɗum duɗal ngal ganduɗa ma ko ene heble hen sukaɓe hewɓe ganduɗa ma so tawi aɗa yiiɗi vraiment niveau mo joguiɗa foof aɗa yiiɗi heblede e fannuji ɗi kala bisimilla ma vraiment jokkodira e Maodo Mbaye inchallahu rabbi mbeɗa andi haɗa men certainement en ƴettu numéro makko téléphone gaccen ɗum ɗoyti wonande kala jiɗɗo waddemo consulté inchallah taw ɗo wawi consulté waddemo consulté on ɗon numéro donc Maodo Oumar mataw arkirat numéro tan inchallah comme ça ɗum inchallah noon seydi Sara jarama an e yondima foof e nder Pindi TV kadi weltima no fewi kadi mi ñaago Allah kadi yo Allah ɓamtugal o Allah ɓamtugal ɗo ko juuti wonde kadi kisal wonde kadi ngaalu e cellal suurade numéro ko 77 557 23 02 wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko enen nen ɗum numéro tonggode Maodo Oumar Mbaye ko 77 557 23 02 ko kemmen ojeya ko ɗo e hayro haali donc omo jogui gandal kadi omo yiiɗi wallude sukaɓe men yo ceere caɗele enenne ballen no wallide sukaɓe men ha ceere caɗele bandiraɓe musidɓe tedduɓe inchallah aadi men ko lawol gongol sugeno ñaawi assalamu aleykum wa rahmatullah